bandiraɓe sehilaɓe musidɓe fulɓe renduɓe on calminama on jurama on jarama kadi on jettama no fewi on ñaganama jaam Allah bajjo baɗowo ko weeli ɗum taw hay goto firtata bisimilla moon e hayangoji men hande ko alarba hawra e balɗe jeetati e lewru morso hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e jeegoro ɓindo moon jaydeji arti gam tongande on ko ɗi piri ɗi pirti ɗi cari ɗi cakti e dinguire men ko ɓuuri ko heew e jaydeji ɗi hande de ɗi dawi ko e omo galaɗa kam woni Bassirou Diomaye Diakhar Faye kam woni horejo lesdi Sénégal taw noon ɗum ko yowati e waklidde seeɗa e hesɗitinde seeɗa e deftere juɓɓudi lesdi Sénégal de ina wayno kam naɓi bolle ɗe toon to ganduɗa kam ɗo woni suudu ñawirdu towndu ndu ganduɗa de kam ndu yowati e on ɗon alhaali ha taki jayde le parlement windi ko révision de la constitution Bass annonce le référendum et bifirque au conseil constitutionnel hina wayno de kam on mo ganduɗa kam woni Bassirou Diomaye Diakhar Faye caggal de wi hombo nodda suɓgoji eyi walla ala gam ma wot ko waklita e nden ɗon deftere mbiɗen juɓɓudi Sénégal woni réforme de la constitution de hina wayno yalti e ɗum ɗon hanti kam naɓi bolle ɗe ko to conseil constitutionnel hanti ɓen ɓe ganduɗa kamen mbiyete les 7 sages jeeɗiɗo ɓe ganduɗa de kamen tigui gandal mumen yowiti e ɗum ɗon toon tigui Bassirou Diomaye Diakhar Faye naɓi bolle ɗe ha taki jayde le parlement addi ɗum e ɗerewol mum adunol noon tigui jayde Sud Quotidien artiri hen ko ɓuuri yacce saabu windi ko révision constitutionnelle adoptée par l'Assemblée nationale la riposte de Diomaye Faye auprès des 7 sages hino wayno de e waklidde e hesɗitinde seeɗa e deftere juɓɓudi lesdi Sénégal de tawa noon saria o yawtinanoma toon to suudu sarɗiji de woni Assemblée nationale kamen fiiliɓe leppi suudu sarɗiji de kamen tigui jamirno yo ɗum waklite e si noon yo wot ko hesɗitina e ɗum ɗon hino wayno noon omo ganduɗa ka woni horejo lesdi Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye de wondani hen saabu naɓi bolle ɗe to ganduɗa kam ɗum woni conseil constitutionnel kam on Bassirou Diomaye Diakhar Faye de wi ko ɓe ganduɗa kamen goni jeeɗiɗo ɓe gandal mumen ɓuuri mantino e gonɗon sengo de yo ɓe ƴeew noko hina rewi bolol walla rewani bolol e wiide jayde Sud Quotidien jayde Solo Quotidien de kam ne arti hen saabu windi ko révision constitutionnelle Diomaye Faye relance la polémique en saisissant le conseil constitutionnel hina wayno de o magalaɗa ka woni Bassirou Diomaye Diakhar Faye de findini bolle ɗe e si noon umbatini bolle ɗe ɗe ganduɗa eɗen joyi e réforme conseil constitutionnel walla révision constitutionnelle hina wayno de e wahlidde e hesɗitinde seeɗa e constitution men de Bassirou Diomaye Diakhar Faye naɓi bolle ɗe to conseil constitutionnel wayno ko jayde Solo Quotidien wi ko ɗum de hina wayno tigui hanti ma haala immo hen e si noon ma bolle gimmo hen ɗo ɓiɓɓe Sénégal tolni foof tawata heɓe hen laya no hannirta ni e wiide jayde Solo Quotidien jayde Le Témoin Quotidien de kam arti ko e ko heewi ko ngalaɗa ko de hina layeteno e nder Sénégal ha tagi goomu o biyeteɗo Asko Dem de hina wayno mbo hartima laamu wi laamu ƴeew no mbaɗirta ni ƴeew no darorta ɗum noon ɗum yowati ko e ñamade nde ganduɗa de Sénégal hombo nde jogani liggotoɓe hewɓe ɗo e nder Sénégal e si noon ko yowati e code des douanes woni ni no dadiɓe wiyeteɓe douanier ni no ɓe liggorta de ɗum ne ɗum ƴeewe e si noon ko yowati ko e alhaali o biyeteɗo Khadim Ba tawa noon ko joom koppareje gonɗo e nder kaso ha taki jayde Témoin Quotidien windi ko dette intérieure code des douanes Khadim Ba l'Ascodem interpelle l'état hina wayno de on ɗon goomu biyeteɗo Ascodem de mo wi ko laamu Sénégal yo yurno ɗum ɗon foof de ha adda hen ko wawi ɗum ustu e si noon ko wawi ɗum ñawdu jayne de ɓesdi hen contre un affaiblissement du tissu économique l'appurement de la dette intérieure et la réforme du code des douanes exigé hina wayno de ko yowati ko e koppareje e ngaalu e nder Sénégal de Ascodem wi ko yo laamu ngu huccit hen e si noon kala ko yowati e ñamade nde ganduɗa de e nde woni e nder Sénégal tawa noon hede jogona liggotoɓe Sénégal e code de douane ɗum foof yo laamu ngu huccit hen ko ɓuuri yaw alhaali Khadim Ba omo ganduɗa de ko goto e joguiɓe koppareje liggotonoɗo ɗo e nder Sénégal tawa hombo nanga goomu Ascodem wi yo
laamu ngu huccita hen ƴeewa ɗum ko ɓuri yaw ha taki jayde windi ko l'affaire Khadim Ba, un symbole des inquiétudes qui traversent le monde des affaires e wiide jayde témoin quotidien. Jayde la dépêche de article e boowal laaɗe ndiyam gongal toon to Kaolack omo ganduɗa ka woni maire Kaolack de wi ko yo feere waɗe ngam ngal ɗon boowal laaɗe ndiyam woni port de Kaolack de yo mbo ɗiftine yo mbo wurtine e sinon yo mbo walle ha mbo immo non tigui jayde la dépêche windiri ɗum relance du port de Kaolack, le grand plaidoyer de Serigne Mboup. Kam on mo ganduɗa ka woni Serigne Mboup de wi e wurtitinde e ɗiftinde ngal ɗon boowal laaɗe ndiyam gongal Kaolack. Serigne Mboup wi e jamanuji Macky Sall de waɗanoma hen palɗe jaajɗe ha tigui tigui koppareje kewɗe ginna ngam ma ɗe mbawa moƴƴitine e fewtinirde ngal ɗon boowal laaɗe ndiyam tawa noon hina tolni e temedere milliard uji e koppareje men. Ɗen koppareje noon koɗe basaɗe gila de port mbo Kaolack darti mbo liggaki e wiide Serigne Mboup e nder ɗerewol adanol jayde la dépêche. Jayde l'informé arti e oɗo subaka e caɗele ɗe ɗe ganduɗa remoɓe maaro heɓe gondi e ɗen ɗon caɗele ɗe ganduɗa de ko caɗele mawɗe yowati e yeyde maaro mumen ko ganduɗa ɓe ndemi ko toon to Dagana de isi noon ko heedi ko e rew Sénégal ha taki jayde l'informé windi ko le riz dans tous ses états, les producteurs en colère hina wayno de ɓen joguiɓe ɗen ɗon caɗele yeyde maaro mumen e gon ɗon sengude ɓe tikki no fewi ɓe tikkani noon ko laamu ha taki jayde ɓisdi hen ko le ministre du commerce s'engage à les accompagner hina wayno noon omo ganduɗa kam jogui jagorgal jowotingal e cotgol e jeeygol e galleji liggorteɗi woni ministre du commerce et de l'industrie kam noon ƴetti aadi gam wiide de ma jaggiran ɓeɗo remoɓe dañɓe ɗen ɗon caɗele yeyde maaro mumen. ɗum noon wayino ko ɗum addi seeɗa e hakkille deƴƴo e wiide jayde l'informé. Jayde l'évidence de kamne arti e ko wiyete ko climat social ɗum noon ko hakkude laamu e ɓe ganduɗa kamen goni liggotoɓe e laamu woni fonctionnaire ɓe tawa heɓe jilla e syndicat ji ina wayno noon kawral mumen de ngal welani sabo jayde l'évidence windi ko climat social, échec de la rencontre entre Dianté et le front syndical pour la défense du travail hina wayno omo ganduɗa kam heyni hande comité dialogue social woni Mamadou Lamine Dianté de kawritnoɗo e syndicat ji gam yoɓe ƴewno ɓe mbaɗata tawa grève waɗata ɗum kam wayino ko ɗum ngakki ɗum yakkima ha taki jayne de wi haydara ko hanti hen wadde wayino ko e jamanuji garoji ma grève wat e nder Sénégal e wiide jayde l'évidence. Jayde le peuple arti e Macky Sall omo ganduɗa de hombo foɗetire hande jappere heynade goomu gendiji aduna tawa noon hombo foɗetire nden ɗon jappere e ɓiɓɓe lesɗele goɗɗe ha taki jayde le peuple windi ko ONU, Paris, Pékin, New York. Macky multiplie les audiences diplomatiques hina wayno noon e heɓanade ɗin ɗon suɓgoji gam Macky Sall wona janggo jaam keyniɗo mbiɗen on ɗon goomu gendiji aduna woni organisation des nations unies. Macky Sall hombo hebbina hombo yajjina pottital mum e woɗɓe ɓe ganduɗa de heɓe e lesɗele goɗɗe noon tigui jayde windir ɗum toon to Paris lamorgo lesdi France waɗi ɓe fotti toon e sinon toon to Pékin lamorgo lesdi Chine Macky Sall waɗi ɓe fotti toon New York lamorgo dowlaji denduɗi woɗɓe Macky Sall fotti toon ha tagi noon miijama ɓen foof de ma wot koɓe jaggirani Macky Sall ha wawa heyno mbiɗen on ɗon goomu biyeteɗo organisation des nations unies e wiide jayde le peuple. Gasnirten ko coftal ɓalli sabo jayde le record windi ko cadre critiqué, staff fragilisé, diatribe la tanière, un vestiaire à remobiliser hina wayno tigi tigui de caggal de kippu Sénégal yani toon to lesɗele denduɗe yowoti e DC walla aduna hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e jeego woni coupe du monde 2026 de ina wayno hanti kam foti ɓe tinno ɓe darto e si noon ɓe keɓano goɗɗum ko arata ko haysi tawi woodi bolle ñaɗɗe ɗe ganduɗa de ɗe jekkitanoma ɗe tega e dow baroɗe kippu Sénégal e eltowo ɗen ɗon baroɗe heesi noon e ɓe ganduɗa kamen tigui tigui goni heyniɓe ko yowiti e fukko kosguel e nder Sénégal tawa noon heɓe gondi e kippu Sénégal e wiide jayde le record. Bandiraɓe sehilaɓe ɗum wondo seeɗa e ko min gaddanno on e ko jaydeji ɗi dawi ko tongu hande on jettama on jarama e kettogol mon ñimgol tabitgol on duwanama jaam e kisal tottodiren aadi ha sanga goɗɗo so weeli Allah joom baɗe e bawɗe o.